assalamu alaikum bandiraɓe musibiti ɗuwi ko pinti on calminama on jurama ko jiti weltade huccide mon addende mon actu people joni garen e tittiraji men woni caméra o ko Thiatbou Walo ɗum nan jehen to alifar gatten non tigi NDIAYE ko wudi tentude hande ko min poti yewtidde woni tuma muy goddo fawame o ganda woni gardido Pastef hono Ousmane Sonko ciagal non Adji Raby Sarr tumnodo mo non viol debbo goddo yalti non holti wonde ko dañude biddo Ousmane Sonko momin gartu hen ɗum noon ko ganduɗa ko woni Gaston Meng haali ko ganduɗa ko woni élection législative uji ɓennuɗi e wiide noon Benno Bokk Yakar kala ko heeɓi ko kamɓe pawɗi ɗum koye mabɓe caggal Pindi TV ko Fouta Vision yana e piratage musɗo momin gartu hen taw no won ko heewi ko hesti hen ɗum noon ha joni e people aji e kawri kamin jogiri yewtidde hande ko ganduɗa ko woni ko cekkedere e noon ko ganduɗa ko woni musidɓe tigi ɓe ganduɗa woni fansuji DJ Arafat Côte d'Ivoire gurto o saaha ɗum foof noon ko sababu nde Sidiki Diabaté artiste malien o ɗum noon min gartu e holko saabi ɗum joni jañen tigi merci Ali Fall Thiatbou Walo e caméra o ɗum noon tumamuy goddo fawaye mo ganduɗa woni maire mo Ziguinchor hono Ousmane Sonko konko gardido Pastef debbo goto yalti e vidéo no hollita wonde Ousmane Sonko koko waɗi mo reedu jafoɗo noon e kongiɗi haaɓe dañdi ɓiɗɗo e wiide noon ko sehilmo ko debbo goto wonno jokkodiral hakkudemo koye Ousmane Sonko ene ɓe jokkidiri nde ko heewi hen ha wonon dañdi e makko ɓiɗɗo konko ni Ousmane Sonko winomo o wawi jibinde to ganduɗa to woni to Maroc nden no wimo to Maroc nde noon ko fonno waɗandema ko fof walla ko fonno ñaldidema ko o timminan ɗum ha saabi noon o walli o haaldi bandiraɓe makko ɓe ballimo ha o arti ko ɗen mettani nanggui jinnaɗo makko debbo ha o rutti e joomi ko on debbo noon yiya kadi yalti kadi e vidéo goɗɗo no hollita wonde ɗum ko casting wonno konko omo yiiɗi ko ganduɗa ko woni téléfilm te omo yiiɗi wadde ɗum ne o yaano e casting goto ɓe tottimo ɗum ɗon gam yo haal ɗum o waɗa ɗum répété on vidéo ko vidéo ɓoyɗo nde o fini tan o yi ɗum réseaux sociaux ji ɗum jahnimo no feewi e wiidemo ko anda Ousmane Sonko o meeɗa dañde ɓiɗɗo to kadi o meeɗa kadi resede o meeɗa kadi ɗannade e wiidemo ko jinnaɗo makko debbo no wuuri ko caggal leydi woni konko noon debbo e wiide tan ko casting wonno kono hande jibininomo ko musde tawno noon ko metti o wondi kono kadi ko ganduɗa ko woni kulkuli bang yo bang saabi noon omo ñaago yafuya Sénégal naaɓe kala e kuuɓal ha joni e people aji men en gaddi semaine passé min gaddi do people ɓiɗɗo Fandiaye Fouta tampi on woni Thiaba caggal ko yanoto to ganduɗa to woni to Walf TV omo fawa haalluji ɗi kantorani haalluji fewani fewde jinnaɗo makko debbo o gilden ha joni omo ganduɗa woni Fandiaye Fouta tampi nana ko haali hay saaha goto kene wayno noon o tardani henne tawno e live mo mati 3 pom waɗanno noddi omo ganduɗa woni Fandiaye Fouta tampi omo haala hen tigui konko noon Fandiaye e wiide moko noon ɓi ko debbo ƴetti tan ko lawol hoore makko kono konko galle makko o moftini ɓe ganduɗa ni o jiidani e mumen ko garde koruji gon toon ko ganduɗa ko woni liggantoɓe mo ɗum noon o ronkani moftude ɓi ko debbo o wiide noon o saaha o talani haala ka ɗon ko jinnaɗo makko debbo woni mo sellani kono ñande foof nde o sebru so wiide jomiraɗo walla Allah ne andi goɗɗum ko watta mo yalto o huccidire e ɓe ganduɗa kamɓe mbaɗi gueɗɗe foof konko noon o tumato o saaha e oɗon haala ko Pastef naaɓe wiide ko kamɓe goni e caggal haala ka wiide makko hay ɓe ganduɗa woni journaliste ti Walf keɗan hen caggal omo yetta noon omo ganduɗa woni Gabriel Kane mo ganduɗa noon kañum moftuno ɓiɗɗo makko e wiide Gabriel waɗi gueɗe timmuɗe kadi hay nawani mum hay galle makko no yumorto galle jinnaɗo makko debbo kono noon journaliste uji Walf e omo ganduɗa woni Ousmane Tounkara mbaɗi feere ha guitti toon ɓi ko e wiide noon Salma mo Walf TV journaliste
journaliste konko tigi saabi bi ko debbo ummade to galle Gabriel Kanen kono non yebe gandu kambe Pastef konko fangay fura tampi so arti welata e mabbe de tono mo jogi preuve mo hutindire mabbe nyere fu no hutindire mabbe be geltu leydi Sénégal ender émission to Sen TV on émission manganda ko grand gueule wiete altine odo woni hanki 1er juillet ko ton tigi non Gaston Meng wiide mako président du Sénégal Macky Sall ko juddo leydi ndite ko jiddo liggana leydi ni tewni nan liggo kono non bebe ganduda woni wonde mako e APR ballani mo hay saha goto konko Gaston Meng wiide mako ko modo leydi ndi tigi non todda ko konko tigi fawa e yeso leydi ndi o jetti kadi konko ne ko ganda ko woni gedal mako feccidum e be wondi be kono non ben be ballani mo hay saha goto gore mabbe fu holoto ko arrogance e wasde tinde yimbe me noddataake habe japto tebe non be balla ko ganda ko woni population hay saha goto konko Gaston ha joni e kongi mako omo hollita tigi non kala ko hebi benno bokko yakar ko kambe pawi dum koye mabbe dum non poti ewtare ko ganda ko woni jabal mabbe no fewi kono mawdo leydi ndi ko sikki ko ranma jewtu ko ganda woni ko no wajitani ne tawno non ko jinno gollade leydi ndi te o liggima kadi leydi ndi no fewi kono wonduɓe makko ɓe puntanma e kala e saha ha joni e kongi Gaston Meng non o hadimo yaltude on émission mo grand gueule to Sen TV non o yane mabbe no fewi sabu non e wiide mabbe be kedo mo haalata tawno ko haalata ko buri dañde faydagal e kambe kabe kalto ko e wiide journaliste bebe ganda woni Sen TV non kambe kala ko fayi tan e opposition abe ciofta hen no fewi dum non so tawi ko parti au pouvoir non no burti no fewirtani ne be badito dum konko ni Gaston e wiide mako ko tentinde dum tegi non kambe so tawi be poti wadde invité ne ni be batta invité mo ganduda ena nafa rendo go wala ko ganduda ne do mo ganda ko fanno e wala karallo e ko haalate ko kon non be batta invité batta préféré invité mo ganda ko ettodo ena haal ko ganduda non ko telbinta modo lendi e kala e saha tigi tiagal ha joni ko ganda ko woni people aji men tiagal non pindi TV banno do piratage musdo cette fois ko foot vision moda ha ba dum non semaine jawtudo do e temps campagne o tigi non teska non to foot vision wadama piratage musdo e on fanno non o mangalda ni woni DG mo foot vision hono da ha ba min kebi jokkondirde mako mo holita tigi non konko hay goto ala accès ko ganda ko woni compte mako so wana konko DG kono dum na jahni no fewi neddo nati ha wawi non wadde pirate chaîne mako kono non o tottino haralebe fanno o don habe mbawi attirde o don chaîne foot vision arti e dow jam kono won wadbe non multibe tiagal udditbe chaîne godo foot vision taw wana foot vision moda ha ba kono non kala jiddo chaîne o tan ko foot vision gonno ton gila deno ton ko on chaîne arti kono ko jahi hen won numéro goto non jokkondirowo je daha e kala sahana namdo mo kalis ngam non wiide mo non kanyum tigi wadi pirate chaîne o so tawi tottima kalso mo artir chaîne o kono da ha non tawani mo dum hay saha goto konko ni baddo den golle kaldo kanyum tigi wadi den golle na jokki wadde non menace wadbe jogi be chaîne kono bado no yaro e wadbe ko gasditen bandirabe non people aji men ko toto ngandata woni to Côte d'Ivoire ko cekedere tigi teska e bebe nganda non woni fansuji DJ Arafat dum non ko ciagal lebbi ne ko be jino ko ngandada ko woni clip Sidiki Diabaté o mo ngandada non woni mo DJ Arafat yinno resde ko no Carmen Sama mo danji kadi biddo debbo biyetedo Rafna ko on tigi ya non e clip o mo ganda woni DJ Arafat jarabi abi gondi hen te ko gillo yima tigi ko non ko ya e vidéo e complice babe daño sabi non tuma mu yo fawa hakkunde mabbe bere be gonani wurdude o saha dum non addi e les sociaux di kala be ganda woni fansuji wu ange DJ Arafat non e kala saha na haaluji di fewani fewde e o be ganda woni Sidiki Diabaté wiide non artiste malinajo o non koko non wadi profiter tigi e ja e ko ganda ko ni ustare DJ Arafat ngam non wawde yettude debbo mako e dow dum non woni non jibru no fewi to ganda to woni to Côte d'Ivoire ha sabi non o mo ganda woni Tina Glamour woni jinnado debbo
DJ Arafat wadi live no holite tigi non yo yimbe be ngaccu nadde e der live mako na hala haaluji di fewani wala compte mako na haaluji di fewani haaluji ganda ala to pawi ne biye tigi non o mo ganda woni Sidiki Jabate jibini non tani ko hono rafna mo ganda non ko mu ange DJ jibini e wiide non DJ o mo ganda woni Sidiki Jabate dañta he got saha jibinde oron biddo jibin dum ko bi ko ange DJ woni DJ Arafat to yebe kabe mbarata ko dum non so tawi non hakkunde mabbe no wodi wala wodani woni Carmel Sama mo DJ Arafat no resto habi dañdi biddo e o mo ganda woni Sidiki Jabate mo ganda non wiyata non ko sehil DJ Arafat so wiyama non diyoji kewde mbadi e soirée de be jaarata e ko ganda ko woni restaurant hade DJ Arafat sankade e partout abe gondonno yimbe be mbi non ko boddo profiter tigi ko non gereli labani taw ko non ko teska ko ganda ko woni e réseaux sociaux di kala saha konko Carmel Sama so tawi o mo ganda woni Sidiki Jabate jogi mo conférence de presse wala non ko ganda ko woni concert aji mako o mo heewi ton yiyede saabi non yimbe no tumo hakkude mabbe no feewi bandirabe ko dum woni tigi kamin gaddano mon hande e people aji di ami nyaago mon yafi no feewi so tawi won ko ngakki hen ko feewi ko to jomiraado min totomo rendez-vous ko boyata so wiidi jomiraado restez connecté mbadon abonné partage et like et Pindi TV ne tawno yidde men woni yidde mon ko jiddon ko woni kamin jahaado so be kide jama nyalomo on jarama